Mbiɗen alhamdulillahi allazi an'ama alayna bil islam wa sharrafa al insana bil qalbi wal lisan wa faddalahu ala sa'iri khalqihi bi ni'matay al mantiki wal bayan. Ahmaduhu hamdan yamuddu bi mawadi al ihsan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. بين وأنار واصطفى واختار، اصطفى الرسل والأنبياء على سائر البرية، واختار أتباعهم على جميع الورى، فجعل لكل نبي أمة ووزراء وأنصارا، ولكل رسول أنصارا وأعوانا، رفع بهم المنازل وشرف بهم القبائل، فجعل نبينا محمدا سيد الأنبياء والمرسلين، وجعل أمته سيدة الأمم، وفضل أصحابه على جميع أتباع المرسلين والنبيين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، صلاة وسلاما يبقيان في كل زمان وأوان. رضي الله سبحانه وتعالى عن أصحابه الطيبين الطاهرين الذين تخلقوا بأخلاقه وتربوا بآدابه وكانوا معه على كل أمر جامع. فلا أحد كان أطيب منهم ولا أحد جاء أخلص دينه لله ولرسوله مثلهم، وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في نشر الدعوة الإسلامية الطاهرة، فكان الله وليهم ورسول الله قائدهم، فرضي الله عنهم وعمن سار على نهجهم، وأحب من يحبهم وأكرم من يكرمهم، وأذل الله من يبغضهم ومن يذلهم. أجارنا الله من فتن الشيعة والرافضة. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل كما جمعنا في هذه البقعة الطيبة المباركة أن يجمعنا كذلك في جنات غدا رضوان خازنها والجار أحمد والرحمن ناشيها، قصورها ذهب والمسك طينتها وزعفران حشيش نابت فيها. إخوة الإيمان، فإن موضوعنا كما سمعتم آنفا يدور بمشيئة الله تعالى حول فضائل الصحابة. أعني بذلك فضائل صحابة رسول الله رضوان الله عليهم، الذين قال الله فيهم، الذين زكاهم الله ورفع شأنهم ودرجهم بأعلى الدرجات وأنزلهم بأحسن المنازل ووعدهم الجنة. Haray jiyaaɓe Allah, en barkinorii innde Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah mo anndanɗaa hoore ma, o neeminirii en diina Lislaam, o wattanii en ɗon haqqil taskorki. Ko si kin bonii woni en law. O neeminiri en neemaaji ɗiɗi, al aqlu wal bayan, haqqil kin e tasakuyee on. O yewti en ka Suratu Rahman, o wi'i, "Arrahmanu allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan." Allahu Ta'ala o jippini Alqur'aanaare nden, o tagi neɗɗanke on, o anndini mo ɓannganduyee. Maanaa, o anndini neɗɗanke, o okki neɗɗanke miijo ko o peesira hakkunde ko boni kon e ko moƴƴi kon. Wano o wiiri en non e aaya goo, "Wa hadaynahu najdayn." E no wa o wiiri en non e aaya goo, "Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura." Allahu subhanahu wa ta'ala o tagi, o suɓike. Khalaqa, fastafa, wakhtar. O tagi haa gasi, o suɓike, o suuti kadi e nder ko o suɓi kon, o ɓurdindini. O teddini ɓe o teddini ɓen, o jaasini jaasuɓe ɓen. Walillahi al-izzatu jami'an. Allahu subhanahu wa ta'ala o suɓike nelaaɓe makko ɓen, O waɗi ɓe ɓurɓe moƴƴude e winndere nden. Ikhtara al anbiyaa wal mursalin wa ja'alahum khayral wara. O waɗi ɓe ɓurɓe moƴƴude e winndere nden. O suɓii kadi jokkunooɓe annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, o waɗi ɓen ɓurɓe moƴƴude e moftaaluuji ɗin. E nder ko o suɓii, o suɓiti, o suuti, o suɓike nelaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o ɓurnii mo e hoore denndaangal ko o suɓii kon. Ko ɗum woni, "Yakhluqu Allahu ma yasha'u wa yakhtar." E nder ko o suɓii kon fop, o suɓike nelaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o ɓurnii denndaangal, huwa khayrul awwalina wal akhirin. Huwa al waladul wahidu allazi afdalu min walidayhi. Huwa khayrun min abihi fala fakhra. Kanko tun ɓuri ben mum, kanko tun ɓuri adiiɓe e sakkitiiɓe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O suɓii jokkuɓe mo ɓen, ɗum woni sahaabaaɓe makko ɓen, o waɗi ɓen ɓurɓe moƴƴude e tageefo ngon, o waɗi mofte Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude ɗen, wonande jaɓuɗo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. O suɓii sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, o ɓurni ɓe denndaangal tageefo ngon. Wonaa annabaaɓe e nelaaɓe aditinooɓe ɓen. O fonni annabaajo gooto ka Banu Israil e sahaabaajo Nelaaɗo gooto daraja. O fonni julɗo gooto gomɗinɗo ka umma islamiya e sahaabaajo e sahaabankeeɓe annabaaɓe ɓen ka Banu Israil. Haza fadlun min Allah. Ɗum ɗo ko ɓural e moƴƴere e bagoral immorde ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray siɓɓe tedduɓe, ɓaawo nde mi hiwri on ngoo ɗoo hiwraango Islaam, miɗo toro Allah, mi toranoo on, mi toranoo hoore an, yo Allah dandu en fitna yimɓe jarriboraaɓe shi'ayaagal ngal. Mana bone maɓɓe. La a'ni bi fitnatihim, mi faandaaki wi'ugol bone maɓɓe, piggal maɓɓe e kaso maɓɓe. Ko mi faandi ko majjere maɓɓe nden. Mi faandaaki e maɓɓe hoyre nden. Yennugol en ko golle maɓɓe. Tooñugol en ko golle maɓɓe. Warugol en ko golle maɓɓe ɓooyinooɗe. Si tawii ɗum hawri e goɗɗo e meɗen, falillahi alhamd, nas'alullaha lahu tawfiq. Parce que ɗum ɗon ko ɓe anndiraa ko aadatuhum, iza amkana Allahu lahum almusaytara ala almuslimin. Ka Allah weeɓinani ɓe wo dominugol, influence e hoore julɓe ɓen, ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen, ka adiiɓe maɓɓe e sakkitiiɓe maɓɓe. Al kufru milla wahida. Keeferaaku ngun ko laawol gootol. Tashabahat qulubuhum. Ɓerɗe maɓɓe ɗen no nanndi, ko ɗe goote. E no Allah mooɓindiri en ɗo nin, yo Allah mooɓindiro en nin kadi ka Jannatul Firdawsil Aala, galle ɗe anndanɗaa hoore ma ngalu mum ngun ko wela e Allah. Kawtideteeɗo on ko Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, jon aljanna on, jon galle ɗen, wa ka loosuɗaa ɗon, ka luuɗaa ɗon, jon galle ɗen ka aljanna ko Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuɓeeje aljanna ɗen fuu ko kaŋŋe, ɗum hino uuriniraa misku. Leɗɗe e fuleerji e piindi ko woni ton kon fof no uura ko wiyetee za'faran. Uuraangooji ɗiɗi ɗi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawii ɗum sintinanooma ka aduna ɗo, ka nder baharuuji, warayno ko woni kon ka nder baharuuji fop, ko lewñeendi mum ndin e weleendi mum ndin. Idan, hadihi dunya khuzuha shay'an tafiya. Ndu ɗo adunaaru jogiteendu huunde jaasunde. Wano Imaamu Nawawiyu maakiri non rahimahullahu ta'ala, o maaki, "Inna lillahi ibadan futuna, tallaqu dunya wa khafu lfitana, nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhazu saliha al a'mali fiha sufuna." Allah no mari jiyaaɓe kala banteeɓe, ɓe ndaari aduna, ɓe tawi aduna ndu wonaari galle ka wuuroowo heddo. Ɓe eɓɓi aduna, ɓe waɗi aduna diidere. Alaa e kulle alaa e alaa ka diidere ton ñaamayɗe, noobi e liƴƴi njani e bolle muuɗum. Ɓe tawi lummbugol nden diidere ɗon e ɓortaako ɓortagol wukko. Ɓe ɗaɓɓi laaɗe moƴƴe, ɗum woni golleeji yamiraaɗi ɗin e accugol haɗaaɗi ɗin, ɓe waɗi ɗum laaɗe ko ɓe lummbira nden diidere. Yo Allah waɗu en sifa ɓen. Haray wano siɓɓe men ɓe maakirani en ni, en ko yewtugol fii ɓural ɓe sahaabaaɓe, maanaa si mi wii sahaabaaɓe ɓen wondiiɓe Annabiijo ɓe sallallahu alayhi wa sallam. Haray mawdu on ko raɓɓiɗi kon, ko tawi ñaamuɗo waktu on fof ka muqaddima, en yewtay toɓɓe jeego e nder mawdu on, si Allah muuyi hannde, si naa ɗum ñannde goo kadi, maa woɓɓe goo kadi. Parce que ko yo wonu mone yo lislaam on yotto, wota en wonu mone ko enen yottini. Wonen mone yo lislaam on marsu, wota en waalo ko bee enen. Taw si ɗen tafani wallingol, foolingol islaam on. Si tawi en alaa ɗen becce ɗon, yeloɗen tun yo Allah waddu worɓe, wallondiren e maɓɓe haa lislaam on hewta ka Allah faalaa ɗon. Sabu Allah fodi en lislaam on, o memay ka Allah eɓɓi ɗon. Inna Allaha la mutimmu nurihi walaw karihal kafirun. Anndi Allah no yewti nokkeeli tati, o wi nokku goo mushrikuuna, nokku goo kaafiruuna, nokku goo faasiquun. So en ƴettii ɓen ɗon, faasiki ɓen ko yimɓe majjuɓe ɓen, sintuɓe laawi, ko ɓadoroo Allah acci ko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam jokkunoo kon. Kaafiruuna en ɓen ko anndaaɓe, al-gharbu wa man yughaaribuhum. Amma al-faasiquuna humu shi'atu wa man yushayi'uhum. Amma al-mushrikuuna fa innahum ma'rufuun. Ɓen ko anndaaɓe. Mushrikuun, ɓen ɗon ko anndaaɓe. Min qudaama al-mushrikiina ila hudasa'i al-mushrikiin. Ka aranɓe e ka sakkitiiɓe, ɓen ko anndaaɓe. Haray toɓɓere aranere nden en yewtay fii ko honɗum wiyetee sahaaba, ta'rifu sahaaba awwalan, zikrayatu fadaili sahaaba fil Qur'ani thaniyan, zikrayat fadaili sahaaba fi sunna thalithan, fadailu sahaaba al aqliya as salima rabi'an, man yuhibbu sahaba wa kayfa yuhibbuhum khamisan, التفاضلات الواردة في الكتاب والسنة فيما بين الصحابة سادسا وأخيرا. Aray ko ɗee ɗoo toɓɓe jeego faalde yewtude, aranun ɗum ko définijugol ko honɗum wiyetee sahaaba, sahaabankeejo. Ɗiɗi, yewten fii ɓure sahaabaaɓe ɓen ka Alqur'aan. Tati, yewten fii ɓure maɓɓe ɗen ka sunna. Nayi, yewten fii ɓure maɓɓe ɗen ka haqqil hisuki. Hay si Qur'aana tawaaka, sunna tawaaka, ko honɗum jon haqqil hisuki duwa suɓude e maɓɓe? Hono duwaɗen ɓe faamee man hum ladal aqli salim. Ɓaawo ɗum yewten fii ko honno sahaabaaɓe yiɗetee, ko hombo yiɗi ɓe. En tuma en yewtoyay fii yoga e ɓure ari hakkundeeji maɓɓe, inchallahu. Ka bee ko seeɗa ñomiketen. Toɓɓere bee ɗoo ko darsu janngeteeɗo abadiyan sarmadiyan bi tulil hayat. Eɗa waawi janngude fii fadailu sahaba ka Qur'aana haa ñande mayɗen. Kono en ƴettay tun ka bee ñomiten seeɗa ni li diqil waqt wa li ajalati nnas. Sabu faaɗugol waqutu on e hawjere yimɓe ɓen. Haray ka al unsurul awwal, ka sous-thème, maanaa toɓɓere tosookere aranere nden, man humu sahaba. Si en lanndaama, si en wii fadailu sahaba, yo Allah yarlo sahaabaaɓe Nelaaɗo, e teddinen sahaabaaɓe Nelaaɗo, yiɗen sahaabaaɓe Nelaaɗo, ko honɓe woni ɓen sahaabaaɓe? Hali sahabiyu, est-ce que si wiyaama sahaaba jaray ko julɗo wonɗo o? Kalla. Ko ɗum si tawi ka Munjid, ko wiyeten ko on Larousse jano on, encyclopédie arabe on, ɓe wi o ko wiyetee as-sahaba, as-sahabiyu al-mansubu ila sahaba wa huwa al-wahidu minhum. Ko nin ɓe définirta o sahaabaajo, si wiyaama ko gooto wiya sahabiyun. Maanaa jam'u mum on ko as-sahaba. No toon kadi kalima goo nannduɗo e oo ɗoo, as-sahib, as-sahibu wa sahabiyu no serti. As-sahibu qad yakunu mulazima wa qad yakun bi ma'na zawja. No wiyee sahib ko ɓeyngu faandaama moodi. No wiyee kadi as-sahib maanaa jokkondiraaɗo. Ko ɗum waɗi joomiraaɓe gannde ɓen wiyata sahibu rasulillah, ko ɓen ko ashabu rasulillah aw sahabiyu rasulillah. Si wiyaama sahabiyun e si wiyaama sahibun no serti seeɗa ka arabu. Ɗum ɗo, haza huwa ta'rif al awwal. Ɗimmun ɗum, ɓe wi, so a wi as-sahabiyu jam'u mum on, ko wonata ko as-sahaba. So a wi as-sahibu jam'u mum on, ko wonata ko ashab. So a ari ka mu'annas, ka rewɗinaa ɗon ko ɗon sertata. As-sahabiyu mu'annas mum on ko as-sahiba. As-sahiba. Si ari ka jam'u mum ɗum, ka jam'u mu'annas ko as-sawahibu. As-sahiba, jam'u mum o wona as-sawahibu, bi maana as-sahibu. Amma as-sahabiyu, mu'annas mum on no wiyee as-sahabiyatu. Jam'u mum on o wiyee as-sahabatu radiyallahu ta'ala anhum. Fal muhim, fa ta'rifu shar'i li sahabi, ɓe wi o définition shari'ayankojo on, ta'rifu shari'ayankojo on, wonande ko wiyetee sahaba kon, e hino ɗum ɗo. Ibnu Hajar al-Asqalani, sahibu Fathil Bari, adiiɗo sharhude Sahihul Bukhari on, Ibnu Hajar al-Asqalani, ko oɗo ta'rif o waɗi. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, ko oɗo ta'rif o waɗi. Ibnu Shaqiq, rahimahullahu ta'ala, as-Salafi, on ɗon kadi ko oɗo ta'rif wonɗo arde ɗo o waɗi. Ibnu Manzur ka Lisanul Arab, kanko kadi ko oɗo ta'rif o waɗi. O wi, "As-sahabiyyu huwa kullu man amana billahi war rasuli sallallahu alayhi wa sallam, wa ra'ahu, wa sahabahu, wa lazamahu, wa nasarahu sallallahu alayhi wa sallam, dhakaran kana aw untha." Ɓe wi o ko wiyetee sahabaajo ko kala gomɗinnooɗo Nelaaɗo Allah. Yilti ɓaawo o gomɗini Nelaaɗo, o gomɗinino Allah, o gomɗini Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, o naati kal Islam, o yiiri Nelaaɗo Allah on gite makko ɗen. O jokkondiri e Nelaaɗo ko fanɗi o hayti ko ñallal. Ibnu Hajar o maaki arnooɓe yii Nelaaɗo ɓen waalaari ka saare ka Nelaaɗo wonnoo ɗon sako ɓe yiita mo janngo, ɓen ɗon ɓe wiyetaake sahaabaaɓe. Kono non, kanko tigi yeeso ɗon, o wi'i, si tawiino nun wonaa hawjere fii wota o wondu e Nelaaɗo, ko nganto o heɓi, o ari bimbi, o yiidi e Nelaaɗo, kiikiiɗe, o waynitii, o wi'i on ɗon ko sahaabaajo. Ko men o yi'ude kon ɗo ko gunndo mettuɗo faamde seeɗa, parce que la'ifuɓe ɓe Allah jarribi no wi'i ko honno Abu Hurayrata radiyallahu anhu fillori 6,100 e goɗɗum sahaabaaji, hadiiseeji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko duuɓi 2 o wondi e Nelaaɗo. Donc, ko en anndu wonde si neɗɗo ari o yi'i Nelaaɗo, hay si ko ñallal gootal o wuuridi e Nelaaɗo, ɓay tun ko gomɗinɗo, o ñiiɓidi e Nelaaɗo, o walli Nelaaɗo, hay si wonaa tawnde Nelaaɗo, fii yo diina kan yaaju, woni gorko, woni suddiiɗo, oɗo ko sahaabankeejo kontetee. Wa haza ta'rif, Imaamu Nawawiyu, o adinoke maakude ɗum ɗo. Ibnu Qayyim al-Jawzi, jannguɗo e juuɗe Cheikh al-Islam Ibnu Taymiya, o maaki, "Wa haza ta'rif huwa ma alayhi al-umma." O wi ko oɗo ta'rif woni ko mofte Islam ɓe woni e dow muɗum, wonde sahaabaajo ko kala gomɗinɗo Allah e Nelaaɗo, o yi'i Nelaaɗo, o ñiiɓidi e Nelaaɗo hay si ko seeɗa, o ƴetti diina kan e juuɗe Nelaaɗo ko raɓɓiɗi wo, o walloyi diina kan ka saakiti hay si Nelaaɗo alaa ɗon. Oɗo ko sahaabaajo. Donc, haray nden ɗon toɓɓere en faami, ko ɗum ɗon wiyetee sahaabaajo, ko gomɗinɗo, ka pular meɗen wi'en ko wondiɗɗo Nelaaɗo, ka pular wondiɗɗo Nelaaɗo, ka français ɓe inna un compagnon du prophète, ɓe inna ka anglais the follower, maanaa ko jokkuɗo, allazi ittaba'a an-nura allazi jaa bihi, on jokkuɗo oɗo l'islam mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ardi e muɗum, ɓeya ka haala latin e espagnol je to ɓe inna compañero. C'est-à-dire o wondi, ɓe wondi, ɓe jokkondiri. E, si en iwi enen ɗon toɓɓere, ka toɓɓere ɗimmere, zikrayat fadailu sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in fil Qur'an. Si en ari ka Alqur'ana, ko Allah yewti fii sahaba ɓen kon, o manti ɓe, o towni fii maɓɓe, o holli en himo welaa ɓe, ɗum no ɗuuɗi, kono en raɓɓiɗoray, en ƴettay tun yoga e aayeeje Alqur'an, en waawataa lintugol ɗe fow e ndee ɗoo jonnde wootere. Ka Suratu Tawba, aaya 100 e Suratu Tawba, Allah wi'i en, "والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم." Allahu Ta'ala wi, "والسابقون الأولون." E adinooɓe, as-sabiqun, ndaare Allah no yewta piiji ɗiɗi firuɗi huunde wootere e fii jamaa yimɓe. Himo waawno wi'ude tun, "As-sabiquna, as-sabiquna, wallazina ittaba'uhum." Ma o wi'a, "As-sabiquna min al-muhajirina wal ansar." Ma o wi'a, "Al-awwaluna." Kono o wi'i, "As-sabiqun," ɓen aditinooɓe, ceux qui étaient en première position. "Al-awwaluna," ceux qui étaient devant. Maanaa, ceux qui étaient devant. E ino ɓeeɗo ko kamɓe adi. Kamɓe kadi woni yeeso kadi. As-sabiquna al-awwalun, ɓe adi, ɓe atti. O wi minal muhajirin, ka ferunoɓe wi Makka. Wal ansar, e tawanoɓe Madina. Allah wi wallazina, e ɓen kadi. Ittaba'uhum, jokkitirnoɓe ɓeeɗo, bi ihsanin, no moƴƴiri. Yani ɓeeɗo jokki nelaɗo e sahaba en, ɓe jokki giɗal aranal ngal, ɓe jokkiri dalil Alqur'ana e Sunna. Allah wi ɓeeɗo fop, radiyallahu anhum, Allah welama ɓeeɗo fop. Allah wi o welama ɓeeɗo fop. O wi waradu anhu, kamɓe kadi ɓe weltori Allah, ɓe weltanike Allah. Mana, ahabbahumullahu wa ahabbullaha. Wa habbabullah. Allah yiɗi ɓe, ɓe yiɗi Allah. Mana Allah welama ɓe, kamɓe kadi ɓe welama Allah. Allah wi, o marani ɓe aljanna, o fodi ɓe aljanna. On aljanna ɗon hino ila e ley makko, canɗi. Ko ɓe luttoɓe kadi kamɓe sahabaɓe ɓen e nder ɗin canɗi ɗon, ka aljannaji. Allah wi, "Zalika al-fawzul azim." Ɗo noon na fawzul azimi e ndeya. Ɗo gandi deftun kinini hun, majjere hun, no wodi wiyete kum fawzul azim. Tawi tum fawzul azimi, ɓen ɗon kadi wiya fawzul azimi no wola ka Qur'ano, na kayre wiya ɗo. Allah wi, "Wa zalika," konko sahaba ɓen heɓi ɗon kon, al fawzu, ko ɗum woni malal ngal, al azimu, mawnugal ngal. On andi woɓɓe ko wola wo e nder Qur'ana, si no nandi e ko ɓe jogitino, ɓe wiyay ko ɗum. Hein? Eɗon andi ɓe kirɗinana en wonde kono tawa faamu no nder ton wo almami on nde o julni wo, ko sabbi hisma o julnirta. Bon, joni noon, ɓengu makko mawɗo on yiɗa ɗo on ko rahmatullahi wiyete. Nde o wi suufi Ibrahima wo, o wiya Muuse. So o wi Muusa, ɓengu makko to so ko on no andi, kadi so salminoyey ko "Assalamu aleykum wa rahmatullahi", o wiya ɓe ko rahmatullahi ɓen mum tun haaju maɓɓe woni mum. Anda ko ɗum ɗon o nani, ko non o faamiri. A faami? Neɗɗo on feletaake hoore ko faami kon haa ngo faamine. Ko non o faamiri, wonde Muusa ko ben siina makko. Rahmatullahi on ko siina makko. O tappi ɓernde, hay si ɗum ƴoƴa e dalil, ɓaawo en yiyaari ka waɗi, kono hiɗen waawi bugaade tasakuye nder muɗum. Donc, Allah wi en kadi ka Suratu Tawbati, sengo ley ɗon, 117. Allah wi, "Laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al usra." Hiɗen faala ko ɗon daroto ɗen. Allah wi, Allah yawtani annabijo on. E ɓen ferunooɓe iwi Makka. E ɓen tawanooɓe Madina werni arɓe ɓen. O wi'i, ɓen jokkuɓe Nelaaɗo e saanga satteende. Oɗo aya fusi hunduko Shi'a. Si tawi ɓe mari haqqil, oɗo aya tu yoni ko ferma hunduko Shi'ajo. Allah wi, "Laqad taba Allahu." Allah on yawtani. Ha? Ala nabiyyi. O nanay woɓɓe Shi'a ɓen no wi'a ka shubhaji ɗi ɓe bugoto. Wo ene ha hande on yi'i ka Sayyidina Ali ya bonni sako o accana. Kono noon Allah wi o accani Abu Bakr e Umar e Usman e wawɓe wa ɓen. Holli wonde ko bonnunoɓe. Est-ce que bonnuɗo accana e mo bonnari ha hande no fota? Si ala haqqil wiya hihi. Mo bonnari ha hande, sako anda si accante, si accantake. E bonnuɗo accana, ɓe ɗiɗo ɗo ko mo ɓuri. Ko ɗa heɓi dalil, wona ɓurdiningol hakkunde sahaba ɓe wonde ndi. Kono ko on ɗon jogii dalil wonde jaka so mi waɗi accete. Ɓay o waɗi o accanama ka. Oɗo mo bonnari on taw anda si tawi o bonni so accante. Idan si tawi ɗum ɗo woni shubha, haray hunaka shubha ukhra. Haray jilɓayego kadi no ara ɗon, on ɗon kadi, si tawino en wa'ayno wa maɓɓe moƴƴingol fenande, enen kadi en moƴƴiniri en ɗum fenande. Kono haramun fil Islam an naqula ma laysa bi haqqin. En wawata wowlude kal Islam ɓayno harminde wowleten ko tawatana goonga. Donc, Allahu subhanahu wa ta'ala o moɓidiri sahaba fop o wi o accaniɓe. Lam yaqul Allahu huna li anna Allaha qad taba ala an-nabiyyi wa ala ba'di as-sahaba. Bal qala wa ala al-muhajirina wal ansar. E kadi mi lando on siɓɓe tedduɓe. Allah no yewti nokkeli ndam e Qur'ana ka ɓe layi fu ɓe duwano hettude laawol. Allah wi ka Qur'ana, "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha." Hey ko ayo annabajo hulu Allah. A ya'ni dhalika bi anna an-nabiyya lam yakun yattaqillah? Bala, est-ce que ɗum no faandi, no firi wonde hari Nelaaɗo hulata Allah? Kalla, bi maana Allah wi'i mo ɗon, hulu Allah, fii hin ɗum, si Allah foccii Nelaaɗo, ko patron makko focci mo kaa. Si Nelaaɗo foccii sahaaba, ko patron maɓɓe focci ɓe. Si sahaaba foccii en, ko patron men focci en. Où est le problème? Donc, si Allah wi'i o accanii annabiijo on, ko ɓay ko kanko jeyi mo, kanko nuli mo, ko Allah yiira Nelaaɗo. On faami? Ko Allah yiira Nelaaɗo, ɗum ko Pulaar laaɓungal non. Si Allah wi'i mi accanii mo fii o bonna, ko ɓay Allah ko patron makko, ko ɗum si patron no wi'a mi accanii gollanoowo lan on e hoore o bonna lan. Allah wi'i o yawtanii, o accanii Nelaaɗo on e hoore le o bonna. So o wi'i kadi, wa alal muhajirina, o accanii muhajiruna en, en faamay ɗon ɓe bonnu. Kalla, ko ɓay ka Allah amaari wi'ude Nelaaɗo, mi accanii ma, e hoore Nelaaɗo bonnaari. So o wi'i ɗon kadi muhajiruna en, mi accanii on, o wi'i ansaariyankooɓe ɓen Madina, mi accanii on, holli ko ɓay ko kanko jeyi ɓe. Ɗum maa fi iskal, problème wo e difficulté wo alaa ɗon, maa fi shubha, jilɓaye wo alaa ɗon. Allah accanii ɓe, ɓay ko patron maɓɓe. Ɗum ɗon kadi ɓuri ɓe jonnude garantie diini si Allah wi'aano accanii ɓe. O wi'i, Allah wi'i, alladina ɓen, ittaba'uhu, jokkunooɓe Nelaaɗo fi sa'atil usra. Sa yii siyaajo no jooɗoo ɗo e jullere ɗaɗtunde, o yara Fanta, o ñaama rigiraari waɗandi ñamaku han fati. O jooɗoo ɗo e wi'ugol sahaabaaɓe bonnuno, woɓɓe moƴƴinno. Ceerno, feetere ko ɗon haaɗi. Jooɗiiɗo mo anndanɗaa hoore ma, hay yenneede, hay kuuleede fii diina alaa ka kuuleede. O daroo yeeso darinooɗo yeeso kaafaaje. 113 contre 900. Ñande Badri. 113 personnes contre 900 et quelques personnes. Ɗum ɗo ko imaanu moolanaaɗo e sidqu taqwa. Ɗum ɗo ko goongugol kulol Allah. Hara ko o siyaajo ɗo, ma akhi, hay si ko min o sunnayankeejo ɗo wiyano yo daro yeeso ɗen kaafaaje ɗon, mi wiyayno Allah après. Hein? Ko wiyanoɗen Allah ko après. Law kunna na'lamu qitalan lattaba'nakum. On faami? Kono wallahi, ala ma qalu lattaba'nakum, ittaba'u rasula fi sa'ati al-usra. Fii naafiqi ɓe wi'i, si min annduno ko hare min jokkataano onon ɓe julɓe ɗo ɓay ko piiro, Allah wi'i gomɗinɓe ɓen kan jokkuno. Ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, sahaaba ɓen kan jokkuno Nelaaɗo fewndo satteende. Ndaare ka Khandaq, ma ndaaron e ka Khaybar, na ka Tabuka, sahaabaajo weela, o weela, o weela, o dogi ari ka Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, "Hey, ko yo Nelaaɗo, hey, nge satti, seede nge satti, fewndo ɗo ni ko hayre mi haɓɓi ka reedu an ɗo fii yo mi waawu daraade." Annabiijo sallam naza'a burdahu. Nelaaɗo sallam ɓe ɓorti burmuusu maɓɓe on, o tawi Nelaaɗo kan no haɓɓi kaaƴe ɗiɗi ka reedu mum. Han? O tawi Nelaaɗo no haɓɓi kaaƴe ɗiɗi ka reedu mum. Imaamu Zahabi maaki, ko honɗum faamuɗen ɗon? Si sahaaba ɓen tampiino 50, Nelaaɗo tampayno laabi 100. Ko ɗum si mayde nden, hay mayde nden, muusuno e Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri kala ko nde muusata goɗɗo goo. Si aduna on fow senndanaama muuseeji mayde nden ka Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, en fotay ko muuseteɗen kon e ko Nelaaɗo muusetenoo kon. Kono fii hen ɗum, Allah waɗiri ɗum e hoore ɗum ɗon, ma zala yaqulu la ilaha illa Allah. Hein? O tabiti kanko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hatta laqiya rabbahu, haa o hawroyi e jooma makko. Donc, sattinaneede e tampineede firaari añeede. Sattinaneede e tampineede firaa añeede. Ɗum julɓe ɓen no haani wattande haqqille ɗum. Donc, Allah yewti en, o wi'i, o accanii ɓee ɗoo sahaabaaɓe. Summa taaba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Allah accanii ɓe e hoore kanko Allah, Allah welaama ɓe, o yawtanii ɓe, kanko Allah ko hinnotooɗo, ko yurmeteeɗo. Si en ndaari e ka Suratul Waaqi'a, Allah no yewti sifa ɗum ɗo ton. O wi'i, "Was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im, sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin." E nder aya 10 haa ka 14, Allah wi'i, "Was-sabiquna as-sabiqun." Ɓe adondirayɓe, ɓe adinooɓe adondirayɓe, ɓe adinooɓe adinooɓe. O wi'i, "Ulaika ɓen al-muqarrabun," ko ɓe woni ɓattinaaɓe ɓen welayee Allah. Ko ɓe woni ɓattinaaɓe ɓen e haqiiqa kulol Allah. Ko ɓe woni ɓattinaaɓe ɓen e sidqul iman, yani e sellugol finde gomɗinal. Allah wi'i ɓee ɗoo, Fi jannati na'im, hiɓe ka nder aljannaji nemoraaɗi. O wi ɗum noon ko ɗuuɗuɓe ka aranɓe. O wi kono ko seeɗaaɓe ka sakkitiiɓe, julɓe Konakiri. To sikkude ko woni julde Konakiri ɗo fof lumboyay. Na min lumbinta, na lumbinta, kono ko jokka kon e nde saare, yo Allah wallu en. To taw ko enen Allah wi ko sa'urikum daral fasikin. Mi hollay on saare ka bandi mooɓi. Donc, kono si en ndaari, ɓeeɗo Allah wi, ulaika al muqarrabun, ko ɓeeɗo woni ɓattinaaɓe ɓen e yurmeende Allah, ko ɓe ɗuuɗuɓe, aranɓe ɓen ko buy yahuno, kono sakkitiiɓe ɓen ko seeɗani lumboyta. Sabu boneeji ɗin, al fitan, fitnaaji ɗin e jarrabuyeeji ɗin, e foofere gomɗinal ngal, e fanɗugol kulol Allah ngol e ɓerɗe ɗen. Allah yewti kadi ka Suratul Fath. O wi, "Laqad radiyallahu anil mu'minin, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, fa alima ma fi qulubihim, fa anzala as-sakinata alayhim, fa anzala as-sakinata alayhim, wa asabahum fathan qariban." Se ndaari oɗo ka aya 18 ka Suratul Fath, Allah wi Allah yawtani ɓe gomɗinɓe. Kon ɗum woni ɓe gomɗinɓe? Ko allazina taba'uhu fi sa'ati al-usra. Ɓe darinoɓe jokki Nelaaɗo saanga sattende, saanga golgole hare, saanga heegeeji, fi sarra'i wa darra, fewno sattendeeji e maapande e andeeji. Wano Urwa o maakiri non, o wi, "Wallahi, menen men hewtitino yoga e sahaabaaɓe ɓen." O wi ka galle maɓɓe waɗayno lebbi nayi, lebbi jowi, hara wurere sagginaaka. Si goɗɗo men jarriboraama ɗum, Ceerno, hannde o winday nas ko yeeya. On faami? Ko ɗum waɗi e hoore ko tampuɗen kon fof, e hoore ko tampuɗen kon fof, ko goɗɗi goo Allah jarribori en, goɗɗi goo o memminaari ɗi. Miɗo anndi tun hay si duwaaji ɗin ka ɗaɓɓir ɗum laamu jaabaaki, kono noon du'a goo no ka Suratul Baqara on ɗon no jaabi. Han? "Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi" on, ɗum ɗon ino jaabi e meɗen. Goɗɗi no yanno e hoore aranɓe ɓen, si ɗin memi en, en wallinay diina. En wallinay diina. Ɓaawo ndaar tun seeɗani ko hetti ɗen kon cellulaire e labaa koy e watirje labaaɗe. Moyɗa o jooni no bungi, hay salmingol siɗɗo muɗum ko yo wifu. Ko yo waɗ ni junngo ngon. Menen eno ɗo Cheikh Ramadan tan no min janngayno, eɗon anndi goɗɗum feƴƴuno anta e Darou Salam 93, ko menen wonno pay koy moɓayno koye goppo, koye goppo lemun ne. Jonna bugoto ɓen, mone sonnaajo gooto mo hijaabu no fiya. Ka, Lagine fof dimbi, haa Lansana Konte ini o tan huɓɓana yiite Lagine. Ka, penaale e tappale ƴawra jolda 93, eno ɗo Cheikh Ramadan armi ɗen janngude Dar Salam. E juuɗe karama ko amen Cheikh Alpha Amadou Bari, hafizahullahu ta'ala. Donc, ko menen wonno moɓaynoɓe goppo ɓe. Fewndo on tuman ka fottuɗa e sunnayankejo wo so haynike ɗimo makko on oto do ay mo warde, faale hawjugol ya salmina mo. Mo ɓe no jogii haaju e oya, mo ɓe no yiɗi oya, mo ɓe no faala ɗimmo mum. Hannde noon ko peeñugol waade mum ɗin, haa nde peeño jooɗo e hoore innde ɗimmo muɗum. On ko bandi, on feewa, kadi an hiɗa feewi. Donc, ño'owo kadi feewa. Donc, enen tigi taw, enen tigi taw jikkuuji ɗi majjiri en. Wallahi lazim. Hannde julɗo nawnay ɗo haa ñande balangaru ndun feƴƴi o, emo ronda wiye ko mbo faati ɗo, ɓe na ko asi men kaarijo. E maata, afallahu anhu. Ara noon daro ka hoore yenaande ɗon e wiigol, "Allahumma sabbit mantiqahu indal mas'ala." Sabbata Allahu mantiqahu wa khasira mantiqaka. Ko makko kon ɗo Allah tabintina e mo ɓaaduki, kono est-ce que ko ma kon perdaari? Parce que julɗo mo ndaarata julɗo ɗimmo mum. Julɗo mo watta julɗo mum ziyara akhawiya. Julɗo mo ndaaroyta nawnuɗo ɗimmojo muɗum. Julɗo bonnowo innde julɗo ɗimmo muɗum. Julɗo sakkotoɗo haaju julɗo ɗimmo muɗum dagiiɗo. Fa ayyu islamin haza? Donc, haray kono ɓaynaɗo wonɗen ko fii yen ƴettu ɓural ngal e moƴƴere nden ka aranɓe, fii e waawɓe ñemmbude, ko ɗum wonɗen yewtirde nde ɗo yewtere. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, Allah welaama ɓe gomɗinɓe aranɓe, wonnooɓe bayɗo duɗe e maaɗa an Nelaaɗo, ka ley leggal, Bay'atu Ridwan on. Allah wi'i, Allah no anndi ko woni ka ɓernde maɓɓe kon. Fa alima ma fi qulubihim. O wattanay haqqille la'ifuujo goo malkisaaɗo shi'aajo. No firi o aya firo ñolngo bongo. O wi'i, "Fa alima ma fi qulubihim." Allahu kana ya'lam anna fi qulubihim khiyanatu Ali fil khilafa. Ko ɗum waɗi mi wi'i on, se waɗnaari haqqil, Hay defte ɗen, anndi ɓe mawɓe men wiinooɓe na defte ɗe fof soodete, yo Allah ɓeydan ɓe barki. Kono eɓe goongi. Ɗum anndi kadi ɓe wiyayno gannde bonɗe aroyay. Ɗum noon ɗe hewtii Lagine ɗo. Yennooɓe Abubakar, yenna Umar, yenna Usman, faljina Allah, janfina Nelaaɗo. Ramaw fillahi al-ghafla, wa rashaw an-nabiyya bil khiyana, wa kaffaru al-muslimina. Alaysa hadha aqidatuhum? Alaysa hadhihi aqidatuhum? Bala. Ɓe bugii e Allah welsindaare, wo Allah welsindi haa Seydina Abubakar janfi Seydina Aliya. Wo Nelaaɗo kadi janfi, o jonnaari Seydina Aliya. Wo julɓe ɓe fof yalti ka Lislaam, ɓay Allah falji Nelaaɗo janfike. Jooni noon ko hombo heddi ka Lislaam? Ko Ayatullahi Khomeini dariiɗo dagini remugol cocaïne, dagini renndugol e boobohum penuhum kun duuɓi 7 maa duuɓi 8. Jahiluhum wa fasiquhum Ashistani, e on ɗon ko honɗum ɓe wi'i? Ɓe dagini ajazu wat'a as-sabiyya bayna fakhzayha. Donc, so ndaari ɗum ɗon, o yiyay faasigiyaagal ɓen. Si tawi Seydina Abubakar wiyaama murti, tawi ko sifa ɓen ɗon sikka ko julɓe, Ceerno a waɗɗike bugu bugu. Ko bandi jokkuɗa a anndaari. Donc, ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, o wi'i ɓee ɗoo, o wi'i Allah wonno yi'i gomɗinal wongal ngal ka ɓernde maɓɓe, kamɓe sahaaba ɓen, o jippini deeƴere makko nden e dow maɓɓe. Hein? Si tawi ko bonki Allah yiino e ɓernde maɓɓe nden, na deeƴere o addayno, ko o wi'ayno, o wi'ayno, "Fa anzala al azaba." O jippini lette ɗen, kono o wi'i as-sakina. As-sakinatu diddul azab. Si wi'aama as-sakina, ko deeƴere, bi maana liddu muɗum ko tampere e annde. O wi'i as-sakinata alayhim, Allah jippini deeƴere ɗen e dow sahaaba ɓen, Allah henni ɓe uddital ɓadiingal. Ɓe wuuri, ɓe danki Nelaaɗo, ɓe tambi Nelaaɗo, ɓe walli mo. Annabiijo faati hakkundeeji maɓɓe, ɓe yilti, ɓe udditi leyɗe ɗe Annabiijo wasiyinoo ɗen fof yo ɓe naadu Islaam e muɗum. E nder cortewol gootol ngol ka Suratul Fathi, aaya 29, Allah sifi sahaaba ɓen, sifa hawniiɗo, sifa welɗo, sifa deeƴuɗo, sifa ɓeydoowo gomɗinal. Allah wi'i, "Muhammadun Rasulullah, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, ruhama'u baynahum, tarahum rukkan sujjadan, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud." Ndaari sifa mo Allah sifi ɓee ɗoo sahaabaaɓe, o wi'i, "Muhammadun Rasulullah." Muhammadu pellet ko nelaaɗo Allah. Hay leɗɗe ɗen no anndi Muhammadun ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Hatta al-jazur, hay gelooɗi ɗin, gelooɗi ɗin anndi wonde annabiijo on ko nulaaɗo. Ndaaru ñande goo annabiijo sallam no dari e ley tamarohi. Goɗɗo ari, annabiijo no jogii tamarohi kin. O inni ko honɗum won ɗo waɗde ɗo? Annabiijo sallam maaki, "Miɗo fowti." O wi'i, "Sa wonno annabaajo ma nelaaɗo, a darotaako e ley tamarohi kin, ki jokketeno, ki ɗowdinane ka yarda o." Annabiijo sallam maaki, "Mi yanga tamarohi kin, ki gomɗini lan. Mi yanga ki, ki gomɗini lan." O yehi nde feetere ko ɗo haaɗi. Tamarohi kadi gomɗiniima. Nelaaɗo maaki, "Maza taqulu ya shajara?" Ko honɗum wi'uɗaa yo leggal? O yanani leggal ngal no wi'a, "Ashhadu annaka rasulullah." Miɗo seeditii min leggal ngal wonde ko a nelaaɗo Allah. Ɗum, hadhihi shahada, shahadatun min ash-shajar li tarsikhi wa tahqiqi nubuwwati nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ngelooba no rondi neldaari ko nelaaɗo e julɓe ɓen neldaa immorde e leydi Yaman ndin. Bandiiji ɗin, sanadiidu Quraysh, akabiru mujrimiha en. Qala al mala'u, tekka dolokaaji e mooɓi. Ɓe inni, "Mbaa ɗoo non ngelooba. Honɗum lanɗo Yaman neldirta miskiino alyatiimaajo wa ma acca men, men koohooɓe?" Nelaaɗo maaki, "Mbaa ngelooba e ko ma rondi kon ko min jeyi." Ɓe inni, "Addee ɗowɗo on, on yeenoya." On ari faaminkini ko o mboboojo. O salii wiide ko nelaaɗo jeyi ngelooba ban. Nelaaɗo maaki, "Wota yeddundir, landoɗen ngelooba ban." Abu Sufyan no hooli hoore mum, hooliiɗo hoore mum, ko ɓii noon hooliiɓe kadi. O ari o nangi lagabal ngelooba mban. O wi'i, "Muhammad, a feetinay min. Ngelooba wola honɗum?" Tawi nde ñande o silmaari, ngelooba mban dampi mo. Mani, "Ibta'id anni ya kafir." Woɗɗitola yo keefeero. Ɓe nani ngelooba mban, ɓe inni ngelooba wa fin ko rondiɗaa kon ko hombo jeyi. Ngelooba mban acci ɗon yeetagol ɓe ko hombo jeyi, mba yeeti ɓe Nelaaɗo ko hombo. Mba inni honɗum? "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Mi seeditike ko Allah tun woni reweteeɗo, mi senni Allah, mi seeditike Muhammadu ko Nelaaɗo Allah. Ɓe wi kafa, o mbilɗike ngelooba mban. O wi jonte lan tun gasi no waɗɗo wo. Anndi wonde ko hoccoranan kufurun ku waynondirte. Waynondirte. Nelaaɗo hetti ko jeyi ko. Eyi. Allah wi ɗo ɗum Muhammadu ko Nelaaɗo Allah e hoore goonga. "Walladina ma'ahu", ɓen wonduɓe e Nelaaɗo. Ngal aayewal ɗo kadi, Shi'aaɓe malkisaaɓe ɓen no bonni ngal ɗo kadi. E ko bandi ko bandi. Ngal ɗo kadi kamɓe ko honno ɓe windirta ngal? Ka defte maɓɓe maraaɗe haa ñande mawɓe Fuuta lanni. Ɗum ɗon ɓe lannata, ɓay neeɓata aray ko menen woni mawɓe ɓen. Anndi ɗum fayda mahin tun. Mawɓe Fuuta ɓe lannata, inchallah. Hiɓe mari koye deftoy ton, defte maɓɓe. Kamɓe on aaya ɗon ko ɓe windi ɗon ko "wallazani ma'ahu." Ha? "Ashidda'a, ashidda'a alal, ha? Alal kuffari." Ka bayna qawsayn. Sans porte. Baafal ɓe no mari garde corps 100 e ko fawi. Gardijo ɓe no ardi gila ka, no armi gila ka hoore haa ka koppi. Nde himo yaha wonde o ara o ɗiña gardijo, o naddire yaddi ko patron mon mi faala yiide. O ari an o yiide premier ministre on suufaajo on, o wi jonnan ɗo ko adduɗaa kon. O wi ko lettre, risalatun min Allahi ila rasulihi Muhammadin wa min Muhammadin ila jahilukum Kisra, ila jahilikum Kisra. Wo ko lettre iwruɗo ka Allah, ari e Nelaaɗo Allah o Muhammad, iwri e Muhammad, ari e majjuɗo mon on Kisra, lanɗo sujjanteeɗo on, wo ko majjuɗo. O inni oɗo feetuɗo walle mo yiɗa e lanɗo on. O feeti haa ngo yottini nulal ngal. O dari yeeso Kisra, Kisra immini goɗɗo goo, o yahani lettre on, o wi laa, Muhammadu wi'anno ko junngo e junngo jaaborte. Junngo e junngo. O dari ko ŋalɗiri Kisra e sahaabaajo on, wonaa haala ka o wowli kan, ko cuucal ngal o yi'i ngal e yeeso sahaabaajo on. O inni, "Ene, anta ama takhsha min al mawt?" A hulataa mayde? O wi, "La akhsha min al mawt, innama akhsha rabbal mawt." Wonaa mayde nde mi hulata, ko Allah jeyɗo mayde nden on mi hulata. Kisra ɗenƴi, ko ɗon o paniki, o perdi élan. O seeki lettre on, "Mazzaqa risala wa mazzaqa Allahu mulkahu." O seeki lettre Nelaaɗo on, Allah seeki laamu makko ngu. Jooni noon, guluuje yimɓe no mooɓi Konakiri ɗo, wo ko julɓe, no seekude ɗo letterji Nelaaɗo. Wiyaaɓe Nelaaɗo maaki, bidiya memetaake, ɓen nayi, kono naa ɗum mawɓe ɓen maaki. Mawɓe on ɓe. Ko penaale e tappale ko yimɓe jooɗodi kon Konakiri ɗo, na mere ɗo on fayda, solution on ko yo Allah faabo en tun. Anndi si batowal waɗiraama haa ngal heewi, tawi ngol yulungal. Tawi noon kadi ko ukki nder ton ko fof ko bumɓe, ko ɗon annde nden ɓeydi. Anndi si tawi yimɓe no yiya au moins ndaara no fubbora, kono fof ko bumɓe, jooni noon batowel ngel ko yolungel. Ko ɗum waɗi hannde woɓɓe waɗani men hutuba wo aduna on fof ko Lagine tun ɓe yii ka Allah waɗi barke e fenaande. Lagine pet. Ko selli kin aduna on fof ko Lagine pet Allah waɗi barke e fenaande. Sifa ngil girdi girdi feƴƴi ngil leɓal ɗo mawludu. Ko fenaande laaɓunde noon tappalewel mawlanaa ngil. On ɗon ngil yuri. Wo min waɗay mawludu ɓay meɗen yiɗi Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki si ɓe yiɗi lan ɗoftee lan. Yukhalifuna ar-rasula fi kulli al-majal wa yadda'una mahabbatahu. Hiɓe lundi Nelaaɗo e baŋŋeeji ɗin fof, hiɓe dari kadi ɓe wi'a meɗen yiɗi Nelaaɗo. E yimoowo wi, "Innal muhibba liman yuhibbu muti'un." Yiɗuɗo wonande mo yiɗi ko ɗoftotooɗo. On kadi ɓe na, ɓe chrétien ɓe ɓura en hittinde fii Annabi Iisaa, 24 et 31 ko fenaande ka Bible. Donc, si en wi'i enen kadi en ñentin ɓen, en ñentini fenaande. Mo ñentini fenaande ko perluɗo. Hay si ko goonga nun, ko kamɓe yamiraa yo jokku en, wonaa enen yamiraa yo jokku ɓe. Arten ga. O wi'i, Allah wi jokkunooɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe wondunooɓe e makko, ko yurmondirnooɓe hakkundeeji maɓɓe. Seede non ɓe no yurmondirno hakkundeeji maɓɓe, siɓɓe tedduɓe jokkuɓe sunna, jokkuɓe Nelaaɗo e sahaaba ɓen, na ɗum haldude e jokku Nelaaɗo e sahaaba. Wiyete waɗano e plateauwal hakkunde sahaabaaɓe jeego, jeego. Tawi gooto faalaaka nde accangol oya. Ɓe wi'i, "Haɗɗanine lampun kun. Fii yo goɗɗo e men hawru e mayre, hara ɓernde makko no ɓutti ɓay mo anndi anndaaka ko kanko sakko o aybine." Ɓe ɗannini lampotun kun. Mo nde ari yeeso mum wi'a, "Subhanallahi." Ñaama siɗɗo jangon no ɗon o bugo. Ko non huyre nden tallori e paratiwal ngal haa ñanndu lanni. Ɓe huɓɓini lampun kun, ɓe tawi nde waali ka hakkunde. A ɗon kadi wattanen haqqil moƴƴa nani. Ɗon kadi wattanen haqqil moƴƴa ɗi. Hiɗon anndi kadi koyngal mbeewa kadi, Annabiijo sallam neldano koyngal mbeewa Madina. Ɓaawo ɓe neldaama Abdullah ibn Dinar, o maaki wonde koyngal ngal ɓaawo ngal hewti. Annabiijo maaki, "Naɓanee ngal kaari." On ɗon jonnoya o wi'i, "Naɓanee kaari, ko on ɓuri hanndude e an. Naɓanee kaari, ko on ɓuri hanndude e mum. Naɓanee kaari." Koyngal ngal fuɗɗi bimbi ka fewndo waktu walluha. Ngal jindi ka saare haa nge ɓaawo lansara ngal hewti kadi ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hay gooto sagginaari ngal. Jendiiɗo wo wi'a ko kaari ɓuri hanndude e mum. Yi'a non goɗɗo hannde e nder kat-katwil makko ɓuuɓungil. Waare nden no piyo ka pare-brise. Sonnaajo on hijaabu on no takko ɗon. Aljanna on fayda pewnata ka nder otowal. Hakke ko tawi diina no ɗon. Ɓaawo on ko vide. Hingal wifa, wani ndara Madina. Ba eno habbi magbana. Ba eno dari, no habbi magbana. So yii gooto pet mo anndi, so yii gooto pet mo annduno, tawi oɗo anndi timo, o towna juukun kun, a inna e nawnuɗo muuso ɓaawo. Salamu aleyka, akhi. O feƴƴiray, o wifiday oto e mum nge. Nde hettaare nde wontani en problème goo goy. Akhil Karim, ko ni wawɗen hannde? Ka goɗɗo e ɓeyngu mum nanngondiri o, si mo faala e ɓe yaru ka commissariat, si ko julɓe ɓen o noddi ngal lancoto jooni. Ko ɓe ngarta wiya mo, "Ko an anndi ko joɗɗi ma ɗo? Ko an anndi ko honno waawiri wonirde ɗo? Ko an anndi no waawi muññorde o? O ko men yiiri o, kon o wondata e goɗɗo." Salam. Ɗo woni haa feƴƴiti. Annabiijo no jannuno en, "Inna Allaha fi awni abdihi ma dama al abdu fi awni akhihi." Fanni julɗo no moƴƴinde problème. E hannde julɗo ɗimmo makko haray kan kadi Allah no moƴƴinande mo problème makko on. Awa diina en meemi kono en nanngaari taw. Ma en nanngi kono en jogitaaki. Ma en jogitike kono en tamaari. Ma en tami kono en gollitiraari. Ɗiɗo fof no nder ton. Ko wattangol haqqil moƴƴa moƴƴa. Allah wi sahaabaaɓe ɓen no yiɗindirnoo. O yiɗi ñaaɗi e hoore heeferɓe ɓen. Enen noon hannde ko négociation tun. Kay, Allah wallu en hiɗen manta tun bandi. Ko négociation tun, négociation tun. Ɓiye to, ko jeyaa ɗo e maandeeji gomɗinal ngal, tikkingol bandiiji ɗin. Ɗum no laawi pos. Si tawi goɗɗo faalaaka Allah, o faalaaka Nelaaɗo on. Hay si mo wii mo faala Allah e Nelaaɗo mum on, kono yiɗaa goonga, tikkingol on ko e iimaanu jeyaa. Liyaghiza bihimul kuffar, ka. Si tawi on tigi ma, Oustaz, kaari en ɓe kamɓe no weli wondude ɓe no, alhamdulillah, ɓe ka waajotaako mema goɗɗo. Ɓe waajike ɗo duuɓi 10 haa hannde ɓe wowlaari ɗo ko satti. Waajaaka taw, si daa ɗum jillay ko bashiran wa naziran. Ka en ɓuru Annabiijo sallam hikma. Annabiijo ñeeñini, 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 haa ñande goo tun, Seydina Ali e yii Nelaaɗo no haɓɓitii ka keeci no yalta ɗo. Hannde noon min huwwondiray. Seydina Ali e yiɗi, jaka onon kadi on ñaaɗay. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, si tawi on tigi ñaaɗi, tawi na e hoore tooñe, Allahu subhanahu wa taala no yiɗi ɗum yarli. Na si ɗaati tun, ɗaati tun, wallahi goonga maayay. Ka ɗaati wo ka ɗaati. Anndi ko mi woni e yewde kon ɗo, fewndo wiyanooɓe ya karamokooɓe ko bulawuɓe, ko ɓe yiwooɓe sabotay. Hikma alaa no janngi, kono hikma alaa. Ko fewndo on tuma sottinɗen piiji buy. Ka wonnoo ɗo jooni pomaade e hoore bireedi. Helle a wujata bireedi pomaadi ñaama. Pomaadi wontata lekki. Bireedi ñoli, pomaadi perdi. A faami? Donc, ko wattangol haqqil moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Pomaadi yo waɗe ka temme, beero yo wuje ka bireedi. O tawi ƴettu pomaadi wujen e bireedi. O tawi ƴettu beer wujen e temmere, pomaadi no woodi. Maanaa o tawi wowlan goonga, o tawi wowla, o tawi fennu goonga, o tawi goongin fenaande. Haza huwa al-matlub minna fi da'wa. O wi'i, ɓeeɗo sahaabaaɓe, a yiyay ɓe, ɓe ruƴƴiday, ɓe sujjida. Haa kamɓe tigi ɓe filli hadiseeje, ɓe wi'i si men darinoke, gabooji iwayno ka jardinji tamaro, ɗi ara ɗi jooɗo e hoore sahaabaaɓe ɓen ka ko'e maɓɓe, hara ɓe anndaa goɗɗum no ka hoore maɓɓe. Ko si ɓe yehi waɗegol ruku, sonndu ndun immoo seeɗa, si ɓe waɗoyi sujuudu kadi ndu jotto e hoore maɓɓe. Kono ndu jooɗii e imaamu on woo, nde ɓe ɓantoyoo ka jonnde, ɓe annda gabooji ɗin arii. No woodi e sahaabaaɓe ɓen ƴettaynooɓe conndi tamaro, guɓe tamaro, guɓe tamaro ɗen, ɓe waɗa ka ko'e maɓɓe ga, si ɓe arde juulugol. Ɓe inna, "Nusalli wa nut'imu tuyura", meɗen juulude, meɗen ñamminorri colli ɗin. "Wala nush'iru bi dhalika", hara men alaa sowude ɗum. Hadihi shahadatul iman, ɗum ko seede gomɗinal. Si goɗɗo yennii ɓe, yo Allah fusu hunduko makko kon. Donc, Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i ɓe ɗaɓɓa welaya immorde e Allah e Nelaaɗo mum on, maandeeji gomɗinal maɓɓe ngal hino ka tiinde maɓɓe. Ka Suratul Hashri, Allah yewti fii maɓɓe, o wi'i, "Lil fuqara'il muhajirin, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu, ulaika humus sadiqun." Fayda, hay se naataali dow to e wowlugol ko ɗuuɗi, sakkitoral ngal tun yoni en, ulaika man hum? As-sahaba. Ulaika, ɓe sahaabaaɓe ɗo, humu sadiquna, ko ɓe woni goonguɓe ɓen. Ko ɓe wi'i Allah ko gooto, tawi ko goonga. Ko ɓe wi'i annabiijo ko nelaaɗo, tawi ko goonga. Ko ɓe wi'i Qur'aana ko deftere Allah, tawi ko goonga. Ko ɓe wi'i suumayee no waɗɗii, tawi ko goonga. Ko ɓe wi'i itten jakka, tawi ko goonga. Ko ɓe wi'i waɗen sadaka, tawi ko goonga. Ulaika humu sadiqun. Allah wi'i non, o wi'i ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓe ɗaɓɓa welayee Allah e du'a nelaaɗo on, hiɓe walla nelaaɗo. Allah no sifii ɓe yeeso ɗon, hakkunde muhaajiruun e ansaar. O wi'i, "Wallazina jaa'u min ba'dihim, wallazina tabawwa'u daara wal iman." Siɓɓe tedduɓe, miɗo faalaa en ndaaru o aaya ɗo, hay se muutaaki e Aarabu, en fof. Allah wi'i, "Wallazina ɓen, tabawwa'u daara, hoɗuɓe ka galle." Tabawwa'u ko fiilu maadin ka. Addaara ko honɗum? Ayna al fa'ilu huna? Al fa'ilu huna huwa al ismu al mawsul, allazina. Ha? Mustatirun fi tabawwa'u. Allazina no suuɗii e tabawwa'u. Fiilu e fa'il on won ɗon. Maf'ulun bihi on ko honɗum? Addaara. Wal imana maf'ulun bihi thani. Ndaa si a faami yewtere nden. Ko ɓeyda, le complément est répété deux fois. No waɗa si wiyaama ɗo, o iwnooɗo Sarlon, o ari o hoɗi Kooya, o hoɗi ka nder caangol. O hoɗi ka caangol, ko bi maana o duumi ka caangol. Allah wi'i ɓe sahaabaaɓe, ɓe hoɗi ka saare Madina, ɓe hoɗi ka nder gomɗinal. Tabawwa'u daara, ɓe hoɗi ka saare, wal imaana, e ka nder gomɗinal. Allah wi'a goɗɗo ko e nder imaan on o hoɗi. A lanndotoo si o ko gomɗinɗo, ko nder ton o waalata, ko ton o ñallata. Hein? Tabawwa'u daara, ɓe hoɗi ka nder gomɗinal, wal imaana, e ka nder, yani, ka nder saare Madina e ka gomɗinal. Allah wi'i, "Yuhibbuna man hajara ilayhim." Kala arɗo ka maɓɓe no wela ɓe. Hein? Seede mum, Anas bun Malik, o wi'i, min, mi ŋalɗi, ta'ajjabtu min sahabati rasulillah. Walakin saddaqtuhum bi sidqi imanihim. Mi ŋalɗi e sahaabaaɓe ɗimmooɓe am ɓen, kono mi goonginiri ɓe, ɓay miɗo anndi ko iman on woni ɓe waɗinde ɗum. O wi'i, ko honɗum ɓe waɗi? Wo goɗɗo e maɓɓe adda ɗimmo mum on ka galle mum, o wi'a, "Ndaaru rewɓe am ɓen ɗo tato." Hari ayatul hijab on araari. Ɓuranɗo mo o mi accitee mo ƴettaa mo. O wi'i, goɗɗo ƴetti goɗɗo addi mo ka jardin makko. O wi'i, "Haɓɓu ɓoggol senden jardin on hakkunde, an nano min ñaamo." Hombo e meɗen wi'i goɗɗo arba ko ɗalan ka taabun an ɗo, naa fii ka magasin an, boutique an, ka ɓuuɗi an. Sahaaba ɓen, Saadu bun Mu'az, ko ɗum waɗi ɓay Saadu bun Mu'az feƴƴini. Annabiijo sallam maaki, "Ihtazza arshu rahman li mawti Saad bun Mu'az." Allah wi'i, Nelaaɗo maaki, arsi Allah on dimbino ñande Saadu bun Mu'az maayi. Ko fii hen ɗum, ko goɗɗum o waɗi ko hawni. Ɓaawo Nelaaɗo yiitindini hakkunde Muhajiruna en e Ansaar en, o waɗi ukhuwa on, ta'akha baynahum. O hawrondiri e Abdurrahman bun Awf, oo ɗoo ko muhaajirjo iwɗo Makka. O nangi mo juuɗe, o wi'i, "Ar ɗoo." Jardin on o fecci hakkunde. Ko chambre gooto o jogunoo, ɓe piyi birki, ɓe senndi, oya wontiri ga, oya wontiri ga. Ɓe naatoyi ka nder magasin, o fecci hakkunde. O pooɗi tiroir coffre-fort on, o wi'i, "Nde haaju maa yani e jawdi woo, ƴettu ko enen jeyi." Ɓay a bonnataa jawdi ko jeyɗaa. Ko an jeyi, ko min jeyi, ko an jeyi. Abdurrahman bun Awf jaabori mo no ɓuri moƴƴirde. Si ko enen en waɗay firi nganta ñaamen fof ɗo e janngo. Kanko ko honɗum o waɗi? O wi'i, "Jonnan seeɗa ni tindinaa lan ka fof ɗaɓɓoy ɗon. Duwanoɗaa lan." Oya jonni mo ɗon conndi farin. Yani conndi ɓiɗa. O jiiɓoyi ɗum, o waɗi yeru koru ngootu ndiyan. Wano liitir gooto. E nder miran hunni, o ari o tawi ɗum no ƴufude, o wayli haa fiifaaji heewi. Allah waɗi barke mum, du'a o yon jaabi. O naɓi ka luumo, o riisi kanko Abdurrahman bun Awf ɓuri Saad bun Muaz. Enen noon ko welata en kadi koye patron ɓe nguttu coffre-fort, o wiya naatumi on ba. Wakkilaare en faalaaka ɗum few. Mo yiɗa ono ena nde saare ɗo satti. Ko ɗum ayi jooni, fayda ko ɗum waɗi woni bude hari aranum e wi ko soori bonni leydi ndin. O anndi min, ko wallahi lazim min miɗo taski Lagine goɗɗum. Ko ɗum waɗi ngol mi wowli o yimɓe sikkay mi feetu. Mi wolno ko laaɓi pos min ni problème ɓe ngon na militaire. Depuis mi waɗno oya muhadara, Al Qaryatu Zalimi Ahluha. Ɗum ko Télérin 2004, 2003. Wona militaire woni problème men on, problème men on ko bonki. Militaire jonniti ka. Anndi jooni enen e soori, en hersa soori, soori hersa en. Parce que en hersa ɓa en wakkilike han en jaɓiti laamu, woni laamu civil. Ka, na ngorgu noon, civil jo yo jattu laamu e juuɗe soori. En hersa, kono ɓe hersa en ɓay ɓe jonniti civil kono marsaari. Double perte. C'est-à-dire, le problème guinéen, c'est pas un problème de qui est le chef, mais c'est qui est le Guinéen. C'est là-bas le problème. Wona ko hombo woni lanɗo woni problème on goy, ko hombo woni Guinéen jo on. Ɓay na malaika jippoto laamu en. Kay ɗaɓɓoyel, so ƴettoyi Obama on addi mo Lagine ɗo, o dogay. O dogay ko woni ɗo, ɗo. Kayo tun ɗo. Leydi ndin alaa ko alaa, kono alaa fus ko marsi. Ko ɗo fenaande taarana metelol Lagine. Leydi ndin fof haalda mo ko baay fayɓe. Fenen. Fenen, ɓe fena. Ɓe fotta janngo bimbi kadi aray gooto wula o ya hersa. Ɓe fotta ɗon kadi ɓe jooɗo ɓen na. Ko enen fenno hanki. Arta ma ko ɗen kadi hannde. Ɗum no huɓɓini han feƴƴiti. Ko ɗum waɗi kala arduɗo e ñooge Lagine ɗo o weeray. Ko ɗum werni, ko ɗum werni Shiya. Ko yiɗugol fenaande. Yenna Allah, faljina Allah, jaasina Nelaaɗo Allah, o yenna sahaabaaɓe makko ɓen, on wiyee tooli uddito école janna, ko ɓay fenaande no wela Guinée en. Yahee Bissau ndaaron, yahee Gambie ndaaron. Keefeero, hari on tuma ngo silmaari Kumba Yala, ɓay o sifanaama fii Ahmadiyya e Shiya, o wii diina ko ɗiɗi, ko Islaamu e chrétien, Bissau. Yiyete lasi ɓe ko l'islam jokki, ɓe wii na ɗum, o wii 24 heures. 24 heures, Kumba Yala. Yaya Jammeh ɓay ko e journal o adi janngude fii Ahmadiyya. O noddi imam makko on, min on invité ɗam, mi yehi Banjul, mi yehi Gambie, mi woni balɗe 10. Docteur Abdallah Fati, Cheikh Abdallah Fati, kanko woni imam Yaya Jammeh, imam ratib on ka palais. On faami? On wi'i wo laysu bi muslimin. They are not Muslims. Yaya Jammeh ni, they are not Muslims. And let them go out of Gambia. I give them 24 hours. Yo ɓe yaltu. Ka wowla ka télévision ɓe mowi ɓe yalti leydi ndin. Ceerno, ko ɗum woni yiɗugol goonga. Kono enen ka men ɗo ko ari wo ko tooli. A yaarooɓe hoore si ari ɗo ɓe weeray. O yatuma heɓano ɗo daasotooɗo wo ko ari wo ko ɗumannagol fofotooɗo. Yimɓe yalti e tiirugol mo. Ko ɓuri hulɓinaade kon cortège, cortège jokka fofotooɗo. Won ɗon kadi no arde e kaawake. Jemma o fof waala yaade si weeti o jooɗo fofo. Wo mo ari yettagol Guinéen ɓe ɓen ko ɓe nanaari haa hannde. Hiɗa rondi problème ji. Kono do si en waɗi ƴoyre kadi martata ko be ɗo waɗen ko be feewen. Ɓay ko Allah tagi ƴoyre nden. Ko neɓuɗen ƴoynude martata ko be feewen. Allah wii ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓe ɗaɓɓay wela e Allah, e hino ko o wii kon, "Yuhibbuna man hajara ilayhim." Kala arɗo tawi ɓe, haray hiɓe yiɗi mo. Haray ɓe yiɗi mo, yo taw tun himo arde ko moƴƴi. Allah wii arnooɓe ɓen ɓaawo, "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman." Ɓe iwtirnooɓe ɓaawo arti, ka kamɓe ɓe moƴƴi e maɓɓe, ɓen kadi naataare wiigol, ɓay Oustaz kaari werni lan ɗo, hara itte mo ka imaamu waɗon men de. An ɗum kadi, on ɓe anndi kadi no woodi wowɓe noon kadi. Ɓay o werni lan ɗo, jaɓiti teddungal makko ngal jonnon lan. La, Ɓen kadi wi'i Allah, accan ɓe adiiɓe men, ko ɓe faljunoo e ko ɓe bonnunoo. Allah, ko men neeɓi ɗoo, ko men neeɓi wuurde, haa men maaya, wota waɗu konnaagu añugol julɗo ka ɓerɗe amen. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ko oɗo du'a kamɓe ɓe du'inoo, ɓaawo ɓe alaa moƴƴere ko ɓe yoɓitira ɓeya. Allah wi'i, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Siɓɓe tedduɓe, Allah wi'i, ɓe gomɗinnooɓe Allah, ɓe walli Nelaaɗo on, ɓe semmbini Nelaaɗo on, ɓe jokki nde Alqur'aanaare ndi jippindinaande e Nelaaɗo. Ɓee ɗoo non, ulaa'ika humul muflihuna, ko ɓee ɗoo woni malaaɓe. Ɗum kadi ko an, ko min, ko sahaaba ɓe wi'a ɗoo kadi, haza aidan fadlun min fadaili sahaba. Woɓɓe wi'i jooni non, ko Shiya ɓen heewata wowlugol ɗum. Ƴefte sunna ɗen no addi ɗum, ɓay goonga suudetaake al Islam. Sahaaba ɓen faljuno ñande Uhud. Ñande Uhud, ɓe falji. Ko honɗum woni faayere nden? Annabiijo sallam classe ɓe, o waɗi ɓe groupaaji tati. O wi'i groupe goo yo jippo ley piiriɗe e bandiiji ɗin. Groupe goo yo ar wonda e an dow ka arshul jabal, ka dow fello. Groupe goo yo aru ka wi'etee makanu rumat. Ɗon no waɗi seere, onon aree daro ɗon ɗon. Onon sakkiiɓe ɓen ka seere ɗoo, ko neeɓuɗon ɗoo, wota on iwu ɗoo nani, hay si wonɓe ley ɓen foolaama, wonee ɗon, hatta ya'tiya Allahu bi amrihi. Haa Allah adda fiyaake yamiroore makko. Ɓe woni ɗon seeɗa, Abu Sufyan ko kala bante hari o silmaari. Kanko wonno pilotude guerre on. Eɗon anndi, Uhudu ko vengeance. Mushrikuuna en ardunoo, Abu Sufyaana esiraaɓe mum no wara, Utba bun Rabi'a. Bappa ɓeyngu makko Hindu no wara, Saybatu bun Rabi'a. Esiraaɓe makko koto ɓeyngu makko no wara, Walid. Ko honɗum o wi'i? Hindu yahi mooɓoy rewɓe Makka ɓen fof. O wi'i ɓe worɓe nen ko taafen ɓe. 113 foola guluuji jeenay goɗɗum. Wo waɗen ɓe embargo. Wota gooto lelu moodi mum haa ɓe yotto. O anndi noon, a nanay woɓɓe goo ne, alaa ko debbo waawani ɗum. Ɓen ko layifuɓe. So nani goɗɗo nayna kañum min debbo waawana lan goɗɗum. Ko ɗum noon waray ma. Maanaa no woɓɓe goo ne nani debbo laamotaako lan, a fottaari e mo yiɗɗaa. Ñande adduɗaa mo a yiɗɗaa o laamoto. Ɗum ko Allah waɗi e maɓɓe. Ɓe nangi Makka fof, cuuɗi ɗin fof watti, ɓe faamaari ɓe, ɓe jiidira ɗum, kella ɗum, nanaaki. Bon, on tuma Abu Sufyan lanndi Hindu, o wi'i ko honɗum kadi naati Makka ɗo, o ɓay worɓe ɓe wonti rewɓe ko ɓe rewɓe laamooɓe. Haaju mo moƴƴataa ɗo haa yotto ɗon. Abu Sufyan mooɓi to, eyi, mahi, mahi. Ɓikkun hay gootum fembetaake ɗo e yottoyaaki. Ɓe yalti, ɓe ari Uhud. Allah jarribi julɓe ɓen, jarribi heeferɓe ɓen. Ɓe ɓe Nelaaɗo makko no won ka seere ton, wota ɓe jippo. Wonɓe ley ɓen fooli few. Heɗon anndi Uhud no wayi wa o élection la Guinée feƴƴunoo ɗo, ko deux tours. Hein? Ko premier et deuxième tour. Ñande Uhud. Premier tour, julɓe ɓen tappi, tappi heeferɓe ɓen, raɗi ɓe few. Nanngoy woɓɓe addi. Abu Sufyan, o fotti e gorko, o ndaari mo tawi o anndaa o ɓe ka Madina, o anndaa ɓe ka Makka. O wi'i, "Seytaane ari wallugol en." On faami? O wi'i, "Daree, wota gooto buusu." Fof dari. Dogunooɓe ɓen no laawaade. O ari ƴeewi ka hoore fello, o wi'i, "Hey, ko yo dariiɓe ɗon no sakkii ka Nelaaɗo acci on ɗo." O wi'i, "Ɗimmooɓe mum ɓen foolii ɓe mooɓude konu hoyri. Mo bee ko hocci kon kanko jeyi. Nelaaɗo no nullan e mon, mo bee ko hocci wo kanko jeyi. Daree ɗo." O nangi ngal o yehi. Abu Sufyan no ndaarude hakkunde bollol pelle ɗen ɗiɗi. No haynorno ɓeya no jippo, o wi'i, "Ɓay tun ɓe yeddi annabaajo maɓɓe on, en ƴaway, en foolay." O contourné, o taaroyi ɓaawo, wari o ƴawi. Ndaaru non ɗon 70 waɗɗiiɓe pucci. 70 keefeero. Armée no ƴawande Nelaaɗo, parce que sakki ɓe ngi wi ɗon. Nelaaɗo ko wondi ɗo ton, woɓɓe wi Ibnu Hajar, o wi ko 11, woɓɓe wi e Imamu Zahabi maaki ko 17 yimɓe. Wondi e Nelaaɗo, 70 no ƴawde. Abdullahi ibnu Amru bin al-Hiram, ñande Badri o tawanooka. O wi'uno non Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, "Si Allah tawni lan hare goo, mi hollay Allah goɗɗum." Himo darii ka sera, o yi'i non jooni ɓe ley gaa no piyee, no waree. 70 nangi fello ngon no ƴawoyde, o inni, "Unzur ma fa'ala haula wa ma fa'ala haula." Allah ndaari ko ɓe ley gaa waɗi, ɓe jippike. Allah ndaari ko heeferɓe waɗi, ɓe piyoyde Nelaaɗo Allah on. O ƴaabi fello ngon. Parti, o daroyi ka bolol kanko tun, e labbuuru makko, hay kaafa o jogaaki. O piiridi e 70, o wari 30. Hedditi ɓen kuntiri mo gooto gooto. Ko ɓe on Allah jippini aaya Qur'aana e mum, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila." Goɗɗo daro yenna ɓen. "Minal mu'minin rijalun," hino ka gomɗinɓe worɓe, "sadaqu ma ahadullah alayh." Ɓe gongini ko ɓe foduno Allah kon, mi hollay Allah goɗɗum. Mi tawaaka e ngal ɗo, kono si arti nde ñande mi gollay. O tawa. O nana o ɓurena ɗo, si Allah hokki men jawdi, nde gollanay Omar Kasina Allah sali. Accu an ɓe ba buuɗi, ko hay bayana ɓe accite arde. Faami? Min waɗoya Omar Kas ɗo, si Allah iwi e ngal ɗo, iwti Angola e ngal ɗo ma Amérique, inchallah, waɗay ɗo kuureru. So arti e ka bayana o yiyata mo. Sakko wiye fi sabilillah aray mo ton. Faami? Ɓeeɗa ɓay fodi, ɓe tawa, ɓe tappi keferaaku ngu. O wari 30, hedditi ɓen kuntiri mo kucum kucum. Ɓe fokkiti ƴawrogol ɓay ɓe liɓi on ɗon, te alaa ko sakkoɓe. Annabiijo sallam ɓay hayni kene, o wi'i ɓeya 10 e goɗɗum wonnooɓe takko makko, tawi Abubakar no ɗon, e ɓen As-Siddiq. O wi'i, "Wontine ɓaawo." Ɓe wontiri ɓaawo, Nelaaɗo ƴetti junngo tew kocci o bugi. Allah waɗi ɗum kure fusi gite ɓe a hop. "Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama." Allah halki ɓen ɗon ɗon, Annabiijo jippi, o feli ɓe. O wi'i, "Ko honɗum iwan ɗon kam mi acci on ɗon?" Kono Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ko hakiim. O wi'i, "Ko honɗum itti on dow ga haa kodduru e Allah laati e men?" O wi'aari, "Ko honɗum itti on ɗo haa won ɗo sabu piyaɗen? Ko honɗum itti on ka wonno ɗon ɗo haa woni sabu kodduru e Allah laati e men?" O wi'i, kanko Nelaaɗo, "Wota on wullu, wota on ɓiɗo. Lana yawmun alayhim." Ñalaande goo no heddani en e dow maɓɓe, ɗum ko Ahzab. Sahaabaaɓe no wulla, woɓɓe no ina junngo an taƴaama, woɓɓe no ina junngo an, koyngal an taƴaama, woɓɓe no ina nowru an, ɗum ko on non e rewirta Allah. Allah wi, "Yon tigi tigi on, e on heɓi satteende, kono annditon onon kadi ñande Uhudu de, o sattunugo e maɓɓe. Fa in takunu ta'lamun, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun." Différence on hakkunde mooɗon, wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Muusa ndi heɓi on, hari heɓiɓe kamɓe kadi, kamɓe bandiiji ɗin, kamɓe heeferɓe. Onon non hiɗon tanƴini ka Allah ko ɓe tanƴinaaki. Onon hiɗon habbi aljanna. Kono tuma Allah firtata ɗum, fiyu siya no weli hunduko. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Hiɗon tijji ka Allah ko heeferɓe tijjaaki. On tuman, si a wi ɗon wo ndaare non. Allah yaari ɓe, "Wa minkum man yuridu dunya, wa minkum man yuridu l-akhirah." Allah tigi wiyaari no e sahaabaaɓe faalaaɓe laakara, no e maɓɓe faalaaɓe aduna. Allah wi hari no ton. Kono o tewike pas kanko Allah o accani ɓe. Où est le problème? Hein? Allah wi, "Inna alladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani, innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu." Allah wi ɓen dirtunooɓe, ɓe dirtunooɓe ka Nelaaɗo acci ɓe ɗon ñande koneeli ɗin ɗiɗi fottunoo. Jayshul muslimina, diddu jayshul kuffar, ka Uhud. Allah wi, anndu innama istazallahum shaytanu, ko seytaane mortini ɓe. Ko seytaane mortini ɓe. O wi'i, sabu yoga e ko ɓe faggitinoo, parce que ɓe faalama jippaade. Ne, Allah wi'i hen ɗum, "Walaqad afa, walaqad afa Allahu anhum." Allah non accanii ɓe. "Walaqad afa Allahu anhum," Allah accanii ɓe. O wi'i, "Inna Allaha," no Allah, "ghafurun," ko hafroowo, "rahimun," halimun. Halimun ko muññetooɗo, ko muññetooɗo. Wo alhilmu ko dabtu nafsi indal ghadab. Yahe ndaaron ka dictionnaire, alhilmu muñal ko jogitagol wonki mum saanga tooñaa tawi no seekini. Allah wi'i accii ko muññotooɗo. Awa si en wi'i Allah accii kono accaaki, wano Shi'a woni wi'irde non, haray holli baaba Adama kadi accanaaka. Parce que kanko kadi, o dirtinno haɗoore ka. O dirtini haɗoore kanko baaba Adama. Ko honno Shi'a wayi waawiri wi'irde sahaaba ɓen accanaaka, baaba Adama accanaama? Ko nafsul qadiya, ko même problème. Allah wi ñaame ka aljanna, Adama e ɓeyngu ma woto ñeemu non leggal ka. Kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara. Allah wi fa azalla, ko nafsul kalimaari ɗo, innama stazallahuma shaytanu ka. Fa azallahuma shaytan, shaytane mortini ɓe kamɓe ɗiɗo, an ha ɓe ñaami leggal ngal. Kono ɓaawo ɓe darike ɓe wi, "Rabbana innana zalamna anfusana faghfir lana." Allah wi hen ɗum, fataba alayhim. Allah wi ɗo, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi." Allah yawtani Adama. Si en jaɓi Allah yawtani Adama ɓay o falji, en saloto Allah wi o yawtani sahabaɓe ɓay ɓe falji tawa yawtaki. Ɗon kadi ko nambara maɓɓe goo kamɓe Shiya ɓen e nden toɓɓere ɗon. Ibadallah, alaysa sahaba man wada Allahu yadahu fawqa aydihim? Wona sahaba ɓen Allah wi ɓe fawindiri juuɗe maɓɓe, Allah fawi ɗo jungo mum ngon. Ko kamɓe ka? Allah wi, "Inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Yadullah fawqa aydihim." Ɓen bayɗo ɗuɓe ma walla e diina, ɓe fawindiri juuɗe maɓɓe ɗen ka bay'atu ridwan, Allah kadi fawi jungo mum ngon e hoore juuɗe maɓɓe ɗen. Taw noon si Allah fawayi teddungal makko ngal e hoore aden jaasuɗo. Ɓaawo pellet, ko sahaba ɓe fawindirta juuɗe maɓɓe ɗen, no selli e ka defte Shi'a, wonde Nelaaɗo maakanno Abubakar dirto taw. Nelaaɗo fonti sooke mum ngon, ɓeya fonti, hollugol wonde hiɗen wondi. Ɓaawo fof fonti, Nelaaɗo maaki Abubakar, an kadi fontu, walli hombu. Ko ɗo faameten, awa ka Allah fawi ɗon, ko e hoore Abubakar fawno ɗon, fino faamiren. Par ce que huwa akhiru man wada'a yadahu fawqa yadi nabi. Idha wada'a Allahu yadahu fawqa aydihim, fa yadullahi fawqa yadi Abi Bakrin. On faami? Donc, o li wonde juuɗe Allah ɗen koye hoore juuɗe Abubakar ɗe wonno. A si ko polgal Allah koye hoore polgal Abubakar. Si ko yurmede Allah koye hoore yurmede Abubakar. Ɗum ɗon kadi layi fuɓɓe no duwa faamde ɗum. Si en iwi e nden ɗon toɓɓere, ikhwatal iman, aren ka sunna. Ɓure maɓɓe ɗe yaafo ɗon, ɗum ɗo mi ñogga moƴƴa moƴƴa, sino yaawira. Zikrayat fadailu sahaba fi sunnati al mutahhara. Ɓure sahabaɓe ɓen ka nde sunna annabijo laaɓuɗo. E hino ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no yewta en ɓure sahabaɓe ɓen e nder hadis, eggaɗo e Imran bun Husayn radiyallahu anhu qal, annabijo sallam maaki, "Khairukum qarni summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Annabijo maaki ko ɓuri moƴƴude e moɗon, ɗum kaka sunna en e wi ka Qur'an. Fiwta en waaluɗo awa. Annabijo maaki, "Khairukum," ko ɓuri moƴƴude e moɗon. Qarni ko giral angal. Refti ɓen hikkiɓe ɗon, refti ɓen hikkiɓe ɗon. Imamu Nawawi, sahibi Riyadi Salihin. Ceerno o maaki, o maaki limeɗon qarni, ay qarnu rasul, ar rasulu wa sahaba. Summa alladhina yalunahum, ay tabi'una, at tabi'una. O wi, "Summa alladhina yalunahum, ay alladhina yalunahum thaniyan, humu tabi'u tabi'in." Hein? O wi ko ɗe ɗo gire tati annabijo sallam wi ɗo no ɓuri moƴƴude. Imran wi ɓuri mi annda si ko ka ɗiɗi o haɗno es ko ka tati. Hadis go kadi ɗimmo on eggaɗo e Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, oɗo hadis kadi no selli ka defte Islam. Annabijo maaki, "La tasubbu ashabi, falaw anna ahadakum anfaqa misla Uhudin zahaban, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa." Oɗo hadis, Imam Bukhari no fillimo ka kitab Fadaili Sahaba, Imam Muslim ka kitab Fadaili Sahaba, babu tahrimi sabbi sahaba, ashabi Rasulillah. O wi wo Nelaɗo maaki woto yennu sahabaɓe am ɓen ɗi. N'insultez point mes compagnons. O yennu sahabaɓe ɓen, don't insult my followers. O yennude sahabaɓe am ɓen. O wi si goɗɗo e moɗon waɗi sadaka, sadaka on foti e fello Uhud ngon, fello Uhud, Jabal Uhud. Ene wiyen ɗo fello Kakuluma. Si sadaka ma on foti non janɗude e baraji, Nelaɗo maaki on hewtata baraji muudore goɗɗo e maɓɓe. Ko yeni pooti cigarette awa. Ha? Ma feccere pooti cigarette. Ɗo na sayire jande nde nde wiya kilo e seeɗa. Ko muudore tosokere nden, ko nden nayi woni sayire nden. Nelaɗo maaki on heɓata baraji feccere ɗum. Ari e riwaya mo Imam Muslim filli, oɗo ko hadis Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, fa abghada Allahu man abghadahu. Yo Allah tikkan añuɗo o. Abu Huraira wuuridi e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam duuɓi ɗiɗi. O filli guluuje jeego e temeɗɗe jowi e goɗɗum hadisi annabijo sallallahu alaihi wasallam. Siyawoɓe ngal ɗi. Kono miɗo yedda e goɗɗo goo, in Oustaz Abdallah, hakkunde mo ngal e ɗo gongini ɗum, ko ɗum tummi gongini awa. No mi hutorma noon ko noon mi gonginiri ɗum. O wi ko duuɓi ɗiɗi ɓe wuurdi, min ni ka bemma ko on jelo mo bemma mari. O wi ko min worɓe nayo. Min ni bemma ari ko jon jawdi, kaari ko taalibaɓe, wari baabe ngan ko taalibaɓe. Min ni ɓiɓɓe baabe ma ɓe ngan kon to hikkiɗa o ko mi woni toolaajo on. Min ni onon ɗon fof ko hombo janngi? O wi ko min. Awa ɗon kadi mi hoolaaki ɗum. Ko honno toolaajo on janngiri, afo on janngaari? Toolaajo on janngi, afo on janngaari. Min kadi a feetiniila. Faami? En ko duuɓi ɗiɗi o ari. Sahaaba ɓen, ɓe jogino dawruuji ɗi ɓe zuwanayno Islam. No wonno to woɓɓe maɓɓe, kala ko Nelaaɗo maaki mbuuɗu ɓe ittay. On faami? Kala ka Nelaaɗo maaki mbuuɗu ɓe ittay. Woɓɓe maɓɓe, kala ka Nelaaɗo wi uttere ɓe aray, kamɓe uttantol Islam on. Hiɓe gayna piiro. Woɓɓe ɓen wawata piiro, ala jawdi ko itta. Ɓen jooɗi wi Nelaaɗo ko maako ɗa wo mi maalitoto, mi yottinana mofte ɗen. No jeyaa e ɓen Abu Hurayra, radiyallahu anhu. Siyaajo goo wi lan wo Ustaz Abdallah, wo ko honno hoolorɗon Seydina Abubakar ƴetti jawdi mum fof ari jonni Nelaaɗo, haqqil no jaɓa ɗum, ko ɗum tun haqqil jaɓata. Ɗum tun haqqil jaɓata. Faqad jaa bi malihi kullihi, ɗum haqqil no jaɓa ɗum. O wi wano honno, ene ko honno jaɓirɗa ñande Seydina Aliya immino takko Nelaaɗo piyoygol Amru bunil Wuddi, hein? Keefeero yawtunooɗo gaawol ngol ka Khandak. O ari o tawi gaawol ngol no asa. O diwi gaawol ngol. O arta o dari o inni ɓii wuɗaaɓe ko ɗum darni on ɗo heeferɓe. Ɓe inni Muhammadu e sahaabaaɓe mum ɓen asi gaawol. Ɓe ikkini ɗin jaari ndin sengo ton. Sa diwi gaawol ngol, jaari ndin artire ka gaawol. Ɓe tawe ɗon ɓe luuɓo. O wi onon ɗo fof on bambanoo ka moƴƴa. O rekili marche arrière seeɗa. Ɓawo ñeɗi puccu ngun, o diwi ngayka kan, o diwi jaari ndin. Ɓay o cikkike tonin ton, Nelaaɗo maaki, "Haza Amru bunil Wuddi." Pellet ko o tun waawi ɗum. Sahaaba fof immi paniki, gite woɓɓe faala dogude acca ɗon koye ɗe. Iye! Ko yanga ɗo lebbi no aseede, goɗɗo diwa ɗum. Nelaaɗo maaki, "Man yadribuhu lillahi?" Ko homo piyanta lan mo fii Allah? Sahaaba fof hawti, kono Nelaaɗo sallam hari ko hakim. O tawi, si Amru bunil Wuddi nanngodiri ɗon e goɗɗo goo silmuɗo ari ka Islam neeɓaade o waraama, gorol on ngol wi'a Muhammadu pii puusi yaade maɓɓe on e mayde. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo laƴƴi nden ñande ɓe immini mo ɓe kafidi on Seydina Aliya. Ɓe maaki, "Ya Ali, alayka bihi." Ali piyanan o. Seydina Ali immi fiɗɗi. Ɓay o fokkiti, Amru bunil Wuddi no ñaaƴo ñaaƴande keefeero. Seydina Aliya no bunga bungo gomɗinɗo. Sofina jooni keefeero. Nelaaɗo maaki, "Jaa al kufru kulluhu, wa qaama al islamu kulluhu ila al kufri kullihi." Shiya ko ɗo feeti. Andi, si haala wowlaama tawi nanɗo on faamaari, o feetay. Hein? Nelaaɗo maaki, keeferaaku ngun fow ari, Islaam on fow immanike keeferaaku ngun fow. Ɓe wi'i, "Awa Islaam on fow ko Ali. Awa yalten diina." Annabiijo sallam ko yewti ɗon kon, keeferaaku ngun fow ari, awa tew keeferaaku ari. Islaam on fow yahani keeferaaku ngun fow, awa yonanoowol Islaam immanike yonanɗo heeferɓe ɓen. Ko honno waawuɗaa jaɓirde Amru bunil Wuddi, champion aduna, piiɗo kala piyoowo? No fotti e Seydina Ali a paykun kun heɓaari duuɓi 20, Seydina Ali a wari kun, wari on. Awa, a faala wiide ɗon kadi e wi haqqil jaɓata? O wi haqqil no jaɓi. Min awa haqqil jaɓay kadi goɗɗo mooɓi ko jeyi kon fop addi. An a yaari ka goɗɗo mo alaa suudu darnani kele mum suudu. O wi no waɗa. Miɗo anndi ka goɗɗo darnani ɗo jaatigiijo mum suudu. Ko e luwaase woni. Eyo, a jaɓi goɗɗo darnani kele muɗum koore. A saloto goɗɗo jonnay giɗo mum mo yiɗiri fii Allah ko jeyi kon fow. Fa buhita allazi fasaqa. Ko ɗon ɗon min ari. Mi wiyata mo taw ko keefeero haa mutoɗen seeɗa. On faami? Donc, ko wano nin janngirɗen e oɗo hadis, Annabiijo sallam maaki, o maaki, "La tasubbu ashabi," woto yennu sahaabaaɓe am ɓen. Woto yennu ɓe de, "Fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu." Ko nafsul hadis e mo yewten on nanen. Hadis goo no ari eggaaɗo e Ata bun Abi Ribah, sanad on ko selluɗo ka defte l'Islam. O wi Annabiijo sallam maaki, "Man sabba ashabi fa alayhi la'natullah." Annabiijo maaki, kala yennuɗo sahaabaajo an, kuddi Allah woni e dow makko. Yo kuddi Allah woni e makko. Ari e riwaya goo, mo Imam Hakim filli, o sellini mo. Imamu Zahabi waɗi mo muwafaka, tawti mo e fillagol e sellingol hadis on. Hadis on no selli ka Cheikh Nasiruddin Albani e denndaangal joomiraaɓe ulamaul hadis. O wi, "Inna Allaha tabaraka wa ta'ala ikhtarani wa ikhtara li ashaban, fa ja'ala li minhum wuzara'an wa ansara wa ashara. Faman sabbahum fa alayhi la'natullahi wal malaika wan nas ajma'in, la yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamah sarfun wala adlun." Oɗo hadis, Annabiijo maaki e makko, Allah suɓike lan min Muhammad. O suɓanike lan min kadi sahaabaaɓe. Ndaare ɗo logique on, ko mi woni yewde kon, miɗo faala en faamu ɗo mantikul hadis on. Hein? Système haala kan mi faala yon faamu. Annabiijo maaki ɗo, o suɓanike lan min kadi sahaabaaɓe. Mais, o wi'i, o waɗani lan immorde ɓen sahaabaaɓe an ɗon, wuzara, ministre wallitotooɓe lan. Wa ansaran, e wallooɓe lan fii yo diina kan marsu. Ene Nelaaɗo tun e Seydina Ali, haray no hannde Fuuta Jaloo ko julɓe ɗiɗo. Ko honto Nelaaɗo seeni ko ɓuri woɗɗude e ngurndan maɓɓe ɗan? Ko Sham. Ardu Sham. Ko haa ɗo ɓe hannde. Haula'i sahaba humu allazina hamalu l-islam min qarati, min al-jazira ila al-qarat kulliha. Mi addana en ɗo deftere keefeero ko o windi, ɗaɓɓiton nde ndaaron, Og Mandino, français jo. Ko o windi, emo windi livre ji buy, deftere makko mi wolay ɗo jooni innde mayre, prenez comme référence. O wi wo kanko e nder o riwaya ɗo Nelaaɗo maaki, wo Allah waɗani lan e ɓen, o waɗani lan sahaabaaɓe. Hakkunde maɓɓe no ton wallitinooɓe lan. O wi'i no e maɓɓe kadi esirɓe e an, ɓe mi esiri. Ɓaawo Shiya ɓen no feeti kadi ka banngal esirgol Seydina Aliya e Nelaaɗo, wo ko hombo, man wajada fadlan misla fadli Aliyi fi musaharati nabiyyi ba'da al-ukhuwa. Ko hombo woni ngol konngol? Ko jahiluhumu Sistani. O wi'i wo ko hombo heɓi ɓural haa hewti ɓural ngal Seydina Aliya heɓi, ko ɓe siɓɓe ka enɗan kanko e Nelaaɗo, ko ɓe esiraaɓe kadi. Ok. La nukhasim. La nuridu jidalan, walakin nuridu al-haq. Ko goonga on faalaɗen. Jooni Seydina Aliya e Nelaaɗo ko ɓe siɓɓe, ko ɓe esirɓe kadi. Ko honɗum wi'uɗaa fii on mo Nelaaɗo ƴetti ɓiɗɗo mum, o suusi okkude ɓiɗɗo makko Nelaaɗo jiwo mo hellifaaka taw, mo duuɓi 6? O wi'i, "Jombu mo si ɗa faalaa, maraa mo ka maa han o hewta." Ko mo duuɓi 6, Nelaaɗo resi mo, o wona hakkunde ka Nelaaɗo e ka baaba e makko, o timmi duuɓi 9, Nelaaɗo naddodi e makko, Nelaaɗo faati, acci jiwo on ko mo duuɓi 18. Fa tilka alimatu nisa'il alam, sayyidatuna Aishata bint Siddiq, radiyallahu anhuma. Ko honɗum wi'uɗaa fii oo ɗoo tawɗo non Nelaaɗo suusi okkitirgol mo ni? Nelaaɗo maaki feccere ganndal mofte ɗen no yon ɓiɗɗo ɗon. On jiwo maɓɓe ɗon, ɓe accu mo ko mo duuɓi 18, on sonnaajo maɓɓe. Ene, Seydina Abubakar ka na esiraawo Nelaaɗo. Ko honɗum wi'uɗaa fii Seydina Umar bun al-Khattab? Wi'uɗo Nelaaɗo, "Lawla mahabbatillahi summa sika fika, lama ataytuka ibnati." O wi'i, "Si wonaano sabu yiɗugol Allah e hoolagol ma, Nelaaɗo, mi hokkataano ma ɓiɗɗo an on. Kono ko an ɓurani lan hannde tageefo ngon fof." O ƴetti ɓiɗɗo makko on Hafsa, o okki Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Fa zaka al Faruq radiyallahu anhu, Umar bun al-Khattab. On ɗon kadi na esiraawo Nelaaɗo. Ko honɗum wi'uɗaa fii mo Nelaaɗo ƴetti ɓiɗɗo mum okki? On ɗon faati, Nelaaɗo noddi mo, ɓe maaki, "Wattu miñan makko, mi wattanii ma. Si on ɗon kadi maayi, si miɗo heddori goɗɗo goo kadi mi okkete, sabu hiɗa wela lan." Usmaan bun al-Affan. Wonaa ɗum wi'i mo Zunnurayni, jon annooraaji ɗiɗi, o jombi ɓiɗɗo Nelaaɗo, on faati, Nelaaɗo wattani mo goɗɗo goo. Confiance no woodi ɓurɗo ɗoo. Ko honɗum wi'uɗaa fii Saad bun Abi Waqqas, mo Annabiijo nanngunoo junngo mum towni? Ɓe maaki, "Haza khaali, aruni khaalakum." Hino ɗoo kaawu an, onon kadi hollee lan kaawu mon. Yani wota sikku Nelaaɗo ko senngo wooto mantiri sahaabaaɓe ɓen, o fonnu ɓe, o jonni mo ɓe classe makko on. Nelaaɗo maaki, kala yennuɗo sahaabaaɓe an ɓen, yo kuddi Allah e malaa'ika e yimɓe ɓen fof yoni hoore makko, o jaɓantaake ko naafi sunna, o jaɓantaake ko rewi Allah farilla. Fii o yenni sahaabaaɓe ɓen. Hadis goo ari, ko filli on hadis, ko Ibnu Abi Shayba. Hadis on, sahaabaajo arɗo e hadis on no wi'ee Wasilatu bunil Afqa. Oo ɗoo hadis imo yañña e deftere no wi'ee Rawdatul Muhibbin. Ko windi deftere nden ko Imamul Adawi. Ha? Imamul Adawi, o wi'i, qala Rasulullah sallam, o wi'i Nelaaɗo maaki, "La tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani. Wallahi la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani." O wi'i Annabiijo maaki, on seerataa e ɗon moƴƴere fanni, hiɗon suti yeeso mooɗon, yi'uɗo lan wondi e an. On seedataa hiɗon e moƴƴere, fanni hino e mooɗon yi'uɗo lan, e jooɗoduɗo e an. Ɗum ɗo kadi ko fadlu li sahaba. Hadisiije no ɗuuɗi e waataɗe addude fow. Ndaare oya hadis, Abdullah ibn Umar ka o maaki, Annabiijo sallam maaki, Abdullah ibn Umar, o maaki Alyahuuda feccike pecce 70 e ko fawi. Annasaarankooɓe feccike 70 e ko fawi. Julɓe ɓen kadi feccoto 70 e ko fawi. Nelaaɗo maaki, "Kulluha fi nnaar." Ɗin ɗon fow no ka yiite. "Illa wahida," si wonaa fedde wootere. Ɓaawo lanndal ngal ari Nelaaɗo, ko homɓe woni ɓen? Ko honɗum Nelaaɗo maakunoo? Ɓe maaki, "Allati takunu ma kuntu alayhi ana wa ashabi." Ko ɓen heddoytooɓe e dow ko min e sahaabaaɓe am ɓe min wonnoo kon e dow muuɗum. Ɗo kadi ko ɓural goo ngal sahaabaaɓe ɓen heɓi e kara Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E honɗum kadi wi'uɗen fii oɗo hadis Irbad bun Sariya? Hadise ka o wi'i, min juuli geeƴe ɗen, min jotti ka juulirde, meɗen batidi e Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, "Fa wa'azana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa'azan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun." O wi'i, kanko Irbad bun Sariya, o wi'i, meɗen jooɗodi e Nelaaɗo Allah, o wi'i, o waaji min waaju. Nden ñande ɓerɗe fow deƴƴi. Hein? O wi'i, gite ɗe yuppi gonɗi haa min sikki ko de waaju sakkitoro on ni. O wi'i, ka sakkitorde Nelaaɗo maakuno, "Wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran." Kala wuuruɗo e mooɗon, o yi'oyay lurre heewɗe ka Lislaam. Si ɗum waɗi, hatta on daɗay, si on faamii lan. Kala tawaaɗo nden ñande, fa alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin. Nelaaɗo maaki, kala tawaaɗo nden ñande yo jogito sunna on e sunna ɓe sahaabaaɓe an, tentiniiɓe nayooɓe aranɓe, Abubakar, Umar, Usmaan e Ali. Nelaaɗo maaki, "Addu alayha bin nawajis." Ko honɗum wi'uɗen fii oɗo hadis? Eɗon anndi gorko goo ñande goo, o arno ka ñande goo mo fijira ɓeyngu makko e sama kala ni, ɓay no woodi kadi fijooɓe haa muuto. O wi'i ɓeyngu makko, "Wallahi, aqsim billahi bi annani uhibbuki." O wi'i, "Miɗo woondira Allah wonde miɗo yiɗu ma."